fedde e toppitinde foko koyngal no wiye fika foot kanyum e jagorgal halfinagal coftal ɓanli Cameroun jibini alhaali kesso balɗe caggal nde o suɓita mi wiya e hooreya ko fedde fika foot Samuel Eto'o itti Marc Brice eltowo diɗal gendi Cameroun ɗum waɗi e sayi mo folotiro kan yuɓɓintego Maroc happa e nder jonte tati lural hakkunde ɓe hooreɓe ɗiɗo to bange foko koyngal no anda ɓooyi gila jagorɗo Cameroun toppitiɗo coftal ɓanli suɓi Marc Brice ko elta diɗal ngal ɗum heɓi lebbi 17 ko honno taskorɗon pellital Samuel Eto'o cippingol Marc Brice e hooreya ko diɗal Cameroun lomtiniramo David Pagou wonnoɗo cukko makko tawsingol toɗɗagol eltowo kesso e ɓatto folotiro kan Maroc waɗi e sayi hanuɗo David Pagou eltowo kesso nde toɗɗa tun yaltinno doggol fijoɓe e tawtorteɓe kakan doggol gol inde fettoɓe e ɓattiɓe eltowo riwaɗo o ɗum ko Marc Brice inde ɓen ɗon tawaka hino jeeya e maɓɓe Choupo Motinga André Onana e Vincent Aboubakar ene hiɗo miiji wondema yaltingol ɓe fijoɓe e ɗe e kawrite kan battinay e tindodire maɓɓe nden ko honno yiruɗon arsike David Pagou e wawde nawrude yesso ngal diɗal Cameroun e ɗe folotire e kan ngam okkugol miijoji moɗon e dow o lefol ngol rewro gonka kakawal kowal 121 capanɗe 7 1 capanɗe 4 1 capanɗe 8 kono woniri mi salmine taw koɗo meɗen on ka yewterre hande eɗen ɓanniti Mamadou Adama Ba ko kanko woni ko wallitoto en ka yewtere ɗo ko lollirɗo Petit Ba hertorɗo coftal ɓanli jeyɗeyankojo hertorɗo coftal ɓanli Mamadou Adama Ba a salminama. mi salminima Fatimata Sy Sawande mi salmini hettiyankoɓe RFI Fulfulde kono woni ren wontidday ka yewtere meɗen ɗo jaɓɓoɗen taw heɗiyankojo meɗen arano ko jooɗiɗo Guinée e Bissau ko Oumar Guissé no hollude yiyande muɗum ko yowiti e lefol ngol ko fati e cippingol kañum o eltowo diɗal Cameroun hiɗa heɗa ko kewi Cameroun ko enen gandi kam Marc Brice e Samuel Eto'o kam guiɗe adana kam ɓe beldano Marc Brice kam ko ministre du sport tan joƴƴinimo ɗon kono caggal kadi Samuel Eto'o heɓti hoore feka foot kanko Marc Brice mo wonno ko jaho par ce que waɗani résultat moƴƴo équipe mawɗo comme no Cameroun ni forani jooɗade taw yahani mondial kadi Cameroun heddo e barrage wasa yaade kadi ɗum kadi ko défaite donc Abdoul Sukku Marc Brice pour continue équipe o ɗon mbiɗa yaade Samuel Eto'o sebo ɗum en ji ono majjum waɗi Côte d'Ivoire no Jean-Louis Gasset perdine kan ene doga dartay ko ɗon MS Faye heɓi équipe o kono kañum addi kuboru ndu nden noon so tawi Samuel Eto'o o riwi Marc Brice sebo ɗum Marc Brice waɗani résultat ɗon amin jaaji temedere e temedere kono woni ɗa yaadi temedere e temedere kono haray ko honno o yiruɗa walla ko honno faamirɗa koko ɓe fijoɓe e ɓurɓe e ɓattade kanko o eltowo o riwaɗo ɗo ko tawata inde ɓen tawaka e kañumgo folotiro yuɓɓintego e nokkure Maroc ɗum ko kan hiɗa miiji wondema ɗum ɗon ara e battinde kawrite ɗe bange jouruji ɓe noddaka ɓe ko wayno Vincent Aboubakar André Onana Eric Choupo Moting ene paami ɗon ene wawi wonde taw politique jilli en ala fof no wawata kono noon kam Vincent Aboubakar kam on e heddora on ene wawno noddede kono André Onana so ittama ko ala basi sebo ɗum enen gandi sahaji o waɗa o weltina Camerounaɓe sahaji gueɗe o waɗa ko yimɓe pamata kono yarata garta kam ɗo eto ko waɗi ko mbiɗa yademo ko temedere e temedere entraîneur mo waɗade résultat fof ko ittede o addiraka tan yo yeeb Cameroun ala o addiraka yo waɗa résultat kono woniri haray eltowo mo tawata waɗali ko habbarano ko hanuɗo ittede ko noon yewtiri kañum heɗiyankojo meɗen wayniɗo ɗo mi sikki tan e hewta joni e Dakar ɗo lamorde Sénégal Souleymane Ba a salminama salmitama Fatima Sy Sawande ene an yiɗa wolli wondema Marc Brice hanano habbade ha o cippine imo hanuno cippanade hoore makko wona honno eyyi ko noon tigui tawde kañum ko ministére ƴetti ɗum kono o ligganto ko fédération yiɗamo yiɗa golle makko ɓe nanodirani guila o ari o fadano fotano fadde ɗum ɗo e joni noon ene ko ɗum adduma wiwde wondema fika foot ɗon hiɗamo eyyi
gila o ari Samuel Eto'o yinno tan ko riwdemo ɗum tan o yinno ko feere makko tabitano tan kono ɗum o yinno o welano ko ene a miijaki wondema ko poɗodiral hakkunde Fika Foot on kañum e jagorgal halfinagal coftal ɓanli nde tawi kanko Samuel Eto'o ka bangga Fika Foot o holluno wondema wona jagorgal ngal hanno suɓade eltowo ko Fika Foot on hanno suɓade eltowo iɗa miiji wondema wona ngal luural on ari jaalade e kañum eltowo o eyi ngal ɗon luural hana heen kono ko ngal ɗon luural hengal ko Marque Brice ɓeydi ngal ɗon luural mawnude haa kay fof en keɓi heen te kadi fédération kama ministére koɓe fotɓe nanondirde kono hay si ɓe nanondirani en heɓe mbawno ɗum wona nanondiral tal ngal heɓoyani to ngal heɓoyto wana masala ha wona heen jokkere en ɗam wona heen golle tawa mbo kala no waɗa ko waɗata ko tawde ko fédération ko kamen goni jaatigoɓe kamen liggante hay so tawi ko ministére yoɓatani ko kamen liggante ko kamen poti ƴettude ko goonga ene joni noon nde tawi o cippinama hiɗa miiji wondema ɗum ɗo ara e battinde e kawrite kañum ndiɗal ngal e sengo kañum kano Maroc ina wawi waso battinde no feewi tawde ko o cukko makko o ko on ƴetta nan tawata ko no andi hen no heewi andi hen e fettoɓe wonɓe ɗon fof no andi laawol ngol kadi joni ne kadi ko duuɓi mum no keewi mbiɗa andi no andi laawol kan kadi Cameroun ne kadi ɓe gona hesɓe joni noon hay tawi kadi en jii hen fettoɓe mawɓe ɓe ƴetta kadi min ɗum ɗon mbimi ko won fettoɓe heɓe gona fettoɓe mawɓe kono kadi sa ɓe nahni équipe ma heɓe mbawi addude toon wasde nanodirde heɓe mbawi ananama a weltanama Souleymane Ba immorde Sénégal ɗo en waynodira e wano ɗo mi yarata to Guinée simi arta e koɗo meɗen on Boubacar Ba a salminama Boubacar Diallo plutôt Boubacar Diallo a salminama mi falanoma yettude Ba enen no taskorɗa alhaali o nde tawi hannde en yi kañumgol doggol ko o eltowo kesso lollini hollama tigi tigi wondema no woodi inde e fijoɓe e nantuɓe inde kono tawaɓe wondema ko ɓattiɓe kañum o eltowo riwaɗo ɗo o inde ɓen ɗon o tawaka e doggol ngol hiɗa miiji wondema ko hunde arayde e battinde e kawrite kañum ndiɗal ngal tentinoygol folotiro kan bon mi salmini on miɗo yafinino min jiiri noon min hina changement entraîneur woni probléme de Cameroun probléme de Cameroun ko probléme de fédération ɓe jogui par ce que probléme de Cameroun siɓe ukkidiri football on e politique o so ƴeewi Samuel Eto'o imo ɓati président de république on ça veut dire que ko président o accimo ɗo hina fédération ensemble membre o bon hande probléme Cameroun ko probléme de fédération ɓe jogui siɓe chansiɗo entraîneur ɓe jowo fayin probléme o ko goto wonta bon probléme maɓɓe ko probléme de Samuel Eto'o Samuel Eto'o ko woni ko jogii ko hina ko o janngani par ce que hunde nde entraîneur ko ma heɓa diplôme wona ko janngani wanono ɗen anndi kanko Samuel Eto'o ko marɗo faamu sanne e bange e kañum fukukoyngal en anndi o fiji ko ɓooyi mo nanti inde kañum kadi o heɓi polgu sanne e bange fukukoyngal ko honno hollirta wondema o faamana ko yowiti e coftal ɓanli e fukukoyngal bon so ƴeewi Samuel Eto'o bi o ari ka fédération ɗon ko Rigobert Song o wanno ɗum yehi ɗon ɓeyni moƴƴaade ɓe samji oɗo e ministre des sports addi o entraîneur mo ɓe itti ɗo jooni kono ha jooni probléme on ko gooto bon Samuel Eto'o e équipe on himo divisi iɗa miiji wondema ko o eltowo ɗo ni wawali tigi tigi battinde wallitade e kañumgal ɗiɗal Cameroun no yaara yeeso iɗa tawti wiwɓe wondema gila kanko Marque Brice o hewte hoore yaku ɗiɗal ngal heɓali polgu way ɗiɗal ngal heɓali korgu par ce que ministre des sports o e Samuel Eto'o laamiɗo Fika Foot o ɓe wona d' accord entre les joueurs ɓe wonɓe ka nder équipe nationale ɓe wona Choupo-Moting e Vincent Aboubacar e oɗo André Onana ɓen ko cadre ɓe ancien ɓe équipe o si ɓe ƴetti ɓen ɓe écarti ɓe ɓeyni kamɓe ɓe haaɗa yadde makko par ce que ɓe wondi ananama e miijo maɗa yimmorde Guinée min gaccitete wona ɗo min arta tawa e koɗon simmi yilorata Côte d'Ivoire Gramba iɗa ɗo en nani wano heɗiyankoɓe meɗen ko taski e alhaali fewndiɗo e bange fukukoyngal e nokkure e Cameroun ene ko adi ko honno haraya jaɓɓorɗa kañumgol cippingol o eltowo ko hunde juuɗema mi salminima Fatimata Sissa Wande bon min personnellement mi hawaka ittugol Marque Brice par ce que Samuel Eto'o
ko ɗum o muyino gila e Marc Brice waɗa entraîneur kanko meeɗano yaadude hen ko yinno ko yo fédération camerounaise de football FECAFOOT yoɓe accu FECAFOOT suɓo entraîneur hoore muɗum ministére des sports o jaɓano ɗum en yii gila e ñalawma gadanode e Marc Brice ari e waɗi point de presse makko en yii luural waɗino hakkude makko e Samuel Eto'o o fils o ittinomo ha o waɗi entraîneur goɗɗo ministre des sports ƴettuno on entraîneur waɗi ɗum affecté région goɗɗo nder Cameroun donc mi sikki Samuel Eto'o ko yinno ko ɗum o waɗi ɗo par ce que o wattama réélire gandi presque à l'unanimité e hoore fédération camerounaise mo o football ɗum noon ko hawata tan ɗum hawata ko yimɓeɓe anda no fewi football camerounais par ce que football camerounais meeɗa wonde football heewuɗo jang hitande fof so compétition international na waɗa coupe du monde walla coupe d'Afrique 1 mois walla balɗe seeɗa avant no fuɗɗo toujours no waɗa caɗele prime waɗa caɗele encadrement technique waɗa caɗele heewde ene hiɗen andi noon wano o alhaali ɗo waɗi e sayi nde tawata kañum ngo folotiro kan koko habba e nder jonte tati tan ko honno haray miijorɗa iɗa miiji wondema ɗum ɗo aray e battinde e kawrite kañum galdiɗal e folotire kan mi ala inquiétude no feewi on bange probléme o tan ko Cameroun o sahaa jooni wona leydi jogiidi équipe foruɗo ɗiɗo duuɓi 5 ɓennuɗi Cameroun no jogii caɗeele seeɗa to bange effectif maɓɓe ɓen caɗeele noon wallitataɓe par ce que André Onana Franck Jambo Anguissa Vincent Aboubacar c'est vrai duuɓi ɗi yeehi seeɗa mais André Onana e Franck Jambo Anguissa so ɓen wadde ɓe écarté sélection o ne wawi wooda ko bonni seeɗa kono ɓen nganndi Cameroun eɓe jogii esprit compétitif donc to bange compétition africaine wona ɗi probléme aji hulɓinta ko so effectif mo ɓe ƴetti on so tawi oɗon effectif ne waɗi talent wawɗo ɓe wallude e nder compétition kono ha caɗele ɗen par ce que en yii Cameroun souvent ɓe jooɗotono ha 2 jours avant coupe du monde walla 2 jours avant coupe d'Afrique taw ɓe yahani taw ɓe woni aéroport ɓe jogii caɗele mais so ɓe ari ɓe walla résultat donc wona toon woni probléme o ko effectif mo ɓe jogii joni o est ce que o effectif ne jogii doole pour joude compétition siko waɗono coupe d'Afrique des nations mo annduɗa ndeɗo hitande hikka ɗe nganndi ko compétition waɗɗo relevé RD Congo en yiɗum toon Sénégal Maroc Côte d'Ivoire donc ko compétition waɗɗo relevé ko toon probléme an woni na to probléme hakkunde fédération et ministére de sport ɗum koko ɓooyi e nder leydi ɗum koko ɓooyi ɗen anndi ɗum ɗon joni noon ko honno haray taskorɗa mbawdi kañum o eltowo kesso David Pagou wawde e nawrude yesso kañum ngal ɗiɗal bon andi ɗon aussi il faut que yiyemo à l'œuvre pour wawi andude par ce que c'est vrai que o wonno champion Cameroun avec équipe makko Bamenda o wonno toon champion Cameroun o nawi coupe du Cameroun ko ɗin résultat ji o heeɓi wona neɗɗo andaɗo no feewi e nder milieu football par ce que siɗa miijo entraîneur ji Cameroun wona e makko hakkille ma addoto ardena kanko addotoɗa miijitade kono noon eɗen nganndi e nder football heewi entraîneur addaɗo hara yimɓeɓe andamo so tawi en ƴetti yeru Bruno Metsu Sénégal nde wari yimɓeɓe foof naatu Google pour darde hombo woni Bruno Metsu hay goto andanamo kono en yii résultat mo waɗi avec l'équipe nationale du Sénégal donc en hokkamo temps ƴeewen so tawi o coupe d'Afrique ɗo c'est vrai que oɗo wonata coupe d'Afrique Cameroun mais peut être coupe d'Afrique oɗo koye préparation pour Cameroun wawa préparde ɓe waɗa revue d'effectif pour compétition ngaji aroji ɗo kala koɓe wawi ɗo heɓde peut être ko bénéfice wonata pour football Cameroun mais sikki en daramo seeɗa à l'œuvre ƴeewen holko wawi addande football Cameroun o instant kono wonire a weltanama grand ba saabu ko ƴettuɗa sayaji maɗa wallitiɗalan ka yewterre mi accitete wona ɗo e ñalle jaam ka RFI fulfulde ko honto mi yilorta ayosa ko Côte d'Ivoire Hussein Tall a salminama kono woniri an ko a yiɗuɗo tigi tigi ɗa yaadi e ko Samuel Eto'o itti o eltowo Marc Brice wona honno noori tigi tigi fattata si sawani min kam miɗa yeehi ɗum wono golle Samuel Eto'o ɗum won hono no ittiri Marc Brice ni sabude min ɗo entraîneur illuma o wari Cameroun o meeɗani welde kam ni sabu illuma warno Cameroun e football Cameroun yaari cagganɗo no feewi hay ɗum wono no entraîneur maɓɓe moɓe jogino fadde maɓɓe riwde ɗum ɗon on ɗon deɓe wadda ɗum noon oɗo Marc Brice anda on ɗon entraîneur ko jogino équipe on ɓuri ko Marc Brice wawa fewnude équipe o ɗon ko yii kanko e Samuel Eto'o ɓe ɗon famrinde kañum ko neɗɗo jeyaɗo e neɗɗo mawɗo e les football Cameroun ɗon ko yimɓe so famira no waɗa e muɗumen tan kala gollal ngal ɗum golle wawa yaarude yeeso ɗon ko ɗulle ko Samuel Eto'o yiɗo ɗum
miɗa yaadi ɗum hono ko ɓe itti onan ɗum nonore gardien maɓɓe kañum e wetan aboubacar fof ko joueur ɓe nayi sanne sanne e ɓen wara heɓa titulaire tawi sukaɓe e payɓe jogiiɓe duuɓi nogas duuɓi sappo e ɗiɗi wawɓe fiɗuɓe ene hiɗa wi wondema kañum ngol ronkugol tawnorde wano ɓe fettoɓe tattoɗo e kañum yaayiɓe e tawtorede kawrite ɗen kakkan ɗum ɗo arta e battinde e diɗal ngal hay daña ɗum battinte e diɗal ngal ɓeeɗo sukaaɓe noddaɓe ɓeeɗo ɓe heɓlotoɓe yahan coupe d'Afrique o ɓe waɗ ko yimɓe dimmani ɓe sawde ko yimɓe ananama Fousental accitama wano ɗo immorde e nokkure e Côte d'Ivoire yilore joni e nokkure e Guinée Bissau ko Amadou Binani woni ko heɗotoɗen e yiyande muɗum ittugol entraîneur jo goɗɗo lontiniramo goɗɗo ɗum ɗo wona ella ko honto ella o woni ko kanko Samuel Eto'o ko waɗɗuɗe golle o waɗi ɗum ha o retraiti o ƴetti teddugal molanagal e sengo leydi Cameroun e kono min haynande kanko Samuel Eto'o o teddinali carrière makko on ka football himo ƴetti balbe makko ɗen towni himo holla mawnintinnare e sengoji ɗin fo hollugol wasi hara himo ɓuri fo si wonina ɗum a faalaɗo polgal a wawata sendude yimɓe surtout wano Vincent Aboubacar fokkiti waɗoygol compétition acca on ɓaawo e waɓe ono e makko kelɗuɓe tun acce ɓaawo sabu haray mone toɓo yaltu koye hakkude ma e ancien entraîneur ma ɗum fi division ko woni hakkude leydi moɗon football ala hay e hunde ko tawata kon hino mari calɗi ko wata sendirde football on football ko football kono kanko Samuel Eto'o tamaw en semba e golle makko ɗen fi yo waw gaynude ko faala kon kono woniri yiyande maɗa annanama ko jowitti e toɓɓere nde en hewta joni to Gambia Mamadou Lamine Diallo a salminama aleykum salam Diadia Fatmata mi salmini heɗitotoɓe RFI fulfulde men fof ene hiɗa miiji wondema wanno cippingol kañum o eltowo ngal diɗal gendi Cameroun e sa e nde tawata kañum ngol folotiro mawgo no saati e nder jonte tati ko hunde ɗe tawata arta e battinde waɗi e saayi hanuɗo bon o andi fulɓe wiyay wo mo inni wuufa yiite haray no woodi kawa mara ɗengal ngal so si ɓe waɗi ɗum ɗo haray no woodi kaɓe tippi no gasa haray ɓe no woodi e eltowo mo ɓe tañƴini mo ɓe heɓata ɓurɗo oɗo e manam heɓude gandal e mbawdi e téléma ɗum ɗon ɗum noon iɗen anndi kono faydi ɗum ɗo ko lurral ko woni hakkunde Samuel Eto'o e ministére mana jagorɗe ko yowiti e ɗeltal ɓalli ko gila law oɗo gila o arno ɗo Samuel Eto'o faalanoka o wona ɗon iɗen anndi ɗum ɗon deeƴina haqqille makko ɗen no wayni kala sukaaɓe fijooɓe yaaduɓe Samuel Eto'o ɓe wawata fijirde no haaniri noon sabu haray kamɓe o eltowo ɗo ɓe feppondirta te Samuel Eto'o no mawnintini wano komi nani goɗɗo wiya ɗo ko Samuel Eto'o no mawnintini so fiɓike o innay ko ɗum noon ananama yafoto men accite wano ɗo sabu Hawa Diallo sono habbi kaɓogol immorde Paris hiɗa totta konngol Hawa e hakkunde Eto'o geltowo équipe o ha he lattotoɓe hen woɓɓe poɗe ndure woni ton ko toujours eɗen mbiya tan Samuel Eto'o honno ko footballeur mawɗo to Barça ha équipe muɗum Cameroun wattude o latanno football e kono eɗen teski kam guelaw immi ɗum o naati e fédération o kawral o laa toon kadi équipe woni mo rutti caggal no feewi donc eɗen mbiya tan kala ko wawno toon won ɓe mbawno ɗum régilde gila oɗo compétition yottaki coupe d'Afrique ko heddiɗo tan ko jonte nogas e goo ndu lewru ɗum ari hanti ko fonno wonde toon ko kawral ɓe pamodira ɓe nanodira kono si tawi heddima ko seeɗa compétition joueur ji guitte internet ji chance den mbiya ɗum ko caɗele tan ɓeydata e équipe o Cameroun ko andirano ko football ɓe mbowno yaade ha ɓe gaño koɗo ɗiɗo duuɓi foof équipe mumen omo jogui caɗele e ɗum noon ɓe poti ɗum régilde e hirani ko jemma ñamete kono ko ñalawma fewjete kono woni miijoji moɗon nanama weltanama sanne ka sengo karalaji Ibrahima Ba Saliou Diaw weltanama on ɓe sabuɗe ƴettewte on ko kala ka hikkorɗon